musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV calminali teddude fewde moon sikki ala oɗo saaha ɗo gonɗen koɗo e galle ceerno tawi ɗum kuccani waktu meɗen mo gandantuɗa ko waktu takkusano eɗen jogori joldude men halifa meɗen tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba no gonɗen yirni yeeɓiyankoɓe tedduɓe machallah oɗo saaha ɗo koye waktu takkusano woni ko jogorɗen juuloyde so hawrite welere jeeyɗo ere tawi eɗen tawe ɗo e nder galle ceerno oto ceerno nan ɗon machallah en jii kadi to banggue sécurité o kamɓene kadi eɓe mbaɗa hen fodde mabɓe machallah jokki rewidade yeeɓiyankoɓe tedduɓe e Gounass TV ala ko jogori humpude moɗon machallah eɗen tawe ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass ñalawma kirndol Daka halifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba tawi eɗen kuccani juulede waktu takkusano ɗo e juma mawka ko Madina Gounass comme no gono yiruni yeeɓiyankoɓe tedduɓe ASP ji ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass ina kurli oto ceerno machallah en jiiɗo dendagal bandiraɓe gandantuɗa ko kono kadi média ji ɗi ina tawe ɗo e nokku mo gandantuɗa ko teddugo Madina Gounass e ndeɗo ñalade hande ɗum noon jokki rewidade tan ayaw Gounass TV ala ko jogori humpude moon foof ma min mbaw humpide moon so hawrite welere jeyɗo machallah halifa won yeeɓiyankoɓe tedduɓe machallah alhamdulillah on kocciɗo ceerno men halifa men tedduɗo ceerno Oumar Thiam machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe ceerno jippima e oto he ceerno Ibn Oumar Thiam o jogui jungo ngo machallah tawi kadi eɗen kuccani nder yeeɓiyankoɓe
Atau salatul Fatih.
waaw JB Yankoba Saiful. Masalah Chairman TV musik TV JB Yankoba Mas TV takusano sahabati ebenadi kaydo masallah eɗen gandi kadi ɓoyta kirwata kamɓe eɗen darten Mas TV hojomaji tan min gartan ɗum joni sa Mashallah
فاتحة صلاة الفاتحة. Amin. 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 Ya Allah jawabin. Asala yebi on ko be tedduɓe allahumma amin ya allah jaɓanen oɗo saaha noon machallah en jeeyi caggal jurgol ngol ceerno men ene salmodira e ɓe ɓe gandanduɗa ko sarifaɓe ɓe machallah ɗum noon yeeɓi on koɓe tedduɓe eɗen tijji ni so hawrita welede jeyɗo ko yaɓande toon e nokku mo gandanduɗa nokku cinniɗo o woni dingiral gaka eɗen gandi ko kiloji sappo e jeenayi kiloji sappo ɗiɗi hakkude muɗum e wuuro teddugo ngo madina gounas machallah ji sécurité o en jingal keewal yimɓe ɓe gandanduɗa ko oɗo saaha ina gari tawtorede ngol ɗon kirɗol Dakar tigi ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokkere windade ala ko jogori funkuɗo noon so hawrite welede jeyɗo tawi ko en direct ayaw muɗum Gounas TV no woy wade ni tan min daari e feññinande mon golle dental ngal
dentangal min dari e feññinde ɗum sahorite welede jeyɗi ɗum noon jokkire wiɗade tan oɗo saaha noon ceerno suwa yaltude to banggue rawda to inchallah eɗen tijji joni joni ma o yaltu sahorite welede jeyɗo so tawi o yalti tan eɗen gandi yaɓana ko toon e daka sahorite welede jeyɗo ɗum noon enen kala mbatten ga haqqillaji meɗen pour mbawen o humpitade dendagal ko wawi ɓennude ɗo e wuuro meɗen keɗumo Madina Gounass ceerno no yahmi jani woni toon ertenago nane addi ɗum ha damal jamal addi ɗum noon o faadinemo joguimo kam ertenago ɗum noon tigui musidɓe tedduɓe machallah eɗen jiiya keewal ngal mbatten haqqillaji meɗen no moƴƴi machallah ɗum noon en jingal keewal timmugal bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi moƴƴere Allah goto foof ina yiiɗi hawride hen kono kadi hay goto yiiɗa ɗawede ɗum ko ɗum jeeyi sababu machallah en jingal ɗo keewal goto kala ina ari wennanade nden ɗon moƴƴere Allah nde gandanduɗa ina tawe ɗo e ceerno seti mum puɗɗima yaltude toon e nokku mo gandanduɗa ko rawɗo ceerno Hamme Kebe mo gandanduɗa ko junggo ñaamo khalifa o machallah ceerno Hamme Kebe nan ɗon oɗo saaha noon seto fuɗɗima yaltude machallah ɗum noon jokke rewinade tan so hawrite welede jeyɗo ala ko jogude fumpude moɗon yeeɓiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe ceerno nena ara tawi o yaltata ko toon e nokku mo gandanduɗa ko rawde ceerno sefsiraji diine ɗum noon jokki rewinade tan ala ko jogude fumpude mon ɗo comme no min mbiri mon ni tan mbatta haqqillaji mbatten commentaire uji ɗi kono kadi mbaɗon partagé vidéo ji ɗi pour ha ɓuuren wawde yajnude gueɗe ɗe so hawrite welede jeyɗo ɗum noon ko en direct woni ko gonɗen jokke rewinade tan gaccano min commentaire uji e nder vidéo ji ɗi kala ko gandanduɗa min poti wawde artande moɗon mamin gartu hen so Allah jaaɓi goto e kala noon min jii commentaire muɗum sokhna Aissata Tall commentaire ma yettima kono kadi Adama Ba commentaire o yettima e mo gandanduɗa ko Abdourahmani Ba kankone kadi commentaire o yettima kono kadi Yero Diallo toon e Paris ko commentaire o yettima kono kadi tigui ɗum noon ceerno ara machallah tigui ɗum noon ceerno ara machallah ɗum noon jokke rewinade so hawrite welede jeyɗo machallah ɗum noon en jii goto foof ina yiiɗi pumpitade kono kadi goto foof machallah ina yiiɗi seedade ceerno ɗum noon jeeyi sababu ononne kadi woni tan min mbawta waɗande moon so hawrite welede jeyɗo ɗum noon jokke rewinade so hawrite welede jeyɗo jokke rewinade ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokke rewinade so hawrite welede ala ko jogude humpude mon ɗo ceerno nena ara no gonɗe ɗirum ni omona ummo e damal jama he gam yabande ɗo e auto makko he so tawi noon o jooli auto on paami to paaɗen ko toon e dingiral Daka mo Médina Gounass tawi ko kiloji 19 woni ko ɓiili hakkude muɗum ma mbiyen kiloji 10 ɓiili hakkude muɗum e wuuro teddumo Médina Gounass jokke rewinade tan so hawrite welede jeyɗo Seydi Ba machallah en jii ɗum machallah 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 enen kala en dakmitorima e seedade ceerno meɗen
mono mon sa halu ka wala ala ko dan